Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike mo fop lallandi ko jawontire partiji mon. Allah taw hara ko jawontire partiji mon. Haray noon en alaa juutinde yewtere nden, ko lanceur d'alerte mo woni waɗande en ka kiikiiɗe ɗo kadi ko tawata en yi'i, en anndi ko woni kon feƴƴude, en yi'i prévision ji fewndiɗi ɗin nini Mamou. Haray noon lan tori on si tawi ɗon nande ito an gon ka commentaire ji, walla si tawi lan iɗon nande voix an, lan tori on yon sakitu yewtere nden, anndino lan si tawi kadi ɗon nande voix an ko commentaire ji kadi mi annda. E si feƴƴii ɗon kadi, e ko anndintingol en toujours, e ko fewndi kon ka meɗen, wata gooto welsindo, wata gooto haaɓo, wata gooto ronku. Haray noon en wi'ino hankin, e sukaaɓe ɓe Mamum ɓen yalti haali, ɓe inni affiche ji Mamadi Doumbouya ɗin ɓe toŋa, ɓe hirsu, ɓe haalani ɗum sage ɓe, ɓe Mamum ɓe yewti fii muɗum. Donc haray yo fop muɗum anndu, e ɗum ɗon kenen. Haray, Alex Diallo, woyi, voix ono yaltude ka. Ok, merci beaucoup champion, iɗa weltana. Haray noon ko noon ɓe wi'iri, ɓe inni affiche ji Mamadi Doumbouya ɗin ɓe toŋaɗi hannde kadi noon, yo jama on wattan ɗum ɗon hiila. Si feƴƴi ɗum, en aray ndaaren, yewten fii o appartement mo 12 chambre ɗo, ko tawata o ƴetti hiite, ko tawata noon o ƴetti hiite, ko tawata ko ɗon woni loyer ɓe makko ɓen, loyer ɓe woɓɓe maɓɓe weeru noon, ko tawata immeuble on o ƴettay chambre 12. E nder on immeuble ƴetto chambre 12 ɗon, ko tawata kadi million 24 hino waɗa e nder on immeuble ɗon, wo million 24 on ko million franc Guinée woni e nder on immeuble ɗon. Donc haray noon, ko ɗum ɓe waawi yewtude fii muɗum. Haray noon détail propagande ji Mamadi Doumbouya ɗin, ɗin noon en ɓeyditay ɗin noon ka live meɗen ɗo seeɗa. Haray inchallahu, haray mi hiwrike wonɓe ɓen ndaarde live an fof, mi hiwrike kadi wonɓe suivude Fodéya Image ɓen fof. Mi hiwrike ɗo kadi ɓe Mamum ɓen, mi hiwrike ɗo kadi ɓe mi anndi ɓen toon, parce que miɗa anndi miɗa mari siɓɓe Mamum, iɓe teddini lan moƴƴa, iɓe weltani lan kadi e yeru ko mi jokki kon. Iɓe yiɗi lan, iɓe marani lan teddungal. Hay woɓɓe maɓɓe toon yaltino ɗe balɗe, ɓe inni toon hay ɓe ñande mi ɗumanni o, ɓe sikkude yawgol Lagine ko ñande mi faala o mi yahata ma tena. Way, c'est vrai, kono woniri, kono miɗon anndi si tawi ɗa jippirde hakkunde ma e woɓɓe, ɗa duwa évitude, ɗa duwa faamugol on tigi ko waɗata kon. Donc haray inchallah kadi si feƴƴi ɗon, mi anndintina en ɗo nde toɓɓere maɓɓe nde ɓe eɓɓi ɗo fii muɗum, ɗi janfaaji ɗi CNRD memmini ɗo fii muɗum, ɗi milliardji ɗi ɓe woni yaltinde ɗo fii muɗum, fii trompugol jama on, ɓe sikki ɓe lanni huɓindaade Guinée on fop. Ɓe sikki ɓe lanni huɓindaade Guinée on fop, ɓe watti e newre maɓɓe nde hannde kadi ko ɓe faala o woni waɗde e nder leydi ndi, ko ɓe faala o ɓe waɗa, ko ɓe faala o ɓe acca, immiiɗo haali wo si ɓe nannga mo jam waala ñalla. Ko tawata en yi'ii ɗo mojobere wonde yewteede fii muɗum ka réseaux sociaux ji ɗo, fii yumbiraaɓe ɓe annduɗon min ɓen inneteeɓe Nenam Binta Laali Sow. Ko tawata min tigiri mi sikkuno ka buzz wona e muɗum, jooni non jaka na buzz wona e muɗum. Ko accusation e yewtereeji goo no toon, hiɗon anndi so on yiltitike e live am mo mi yewtuno toon, mi inni si tawi ko goonga nden yewtere maɓɓe, si tawi ɓe inni ko goonga Nenam Binta Laali Sow, o fewti e lanɗo on Mamadi Doumbouya, e o inni yo ɓe accutu Aliou Ba, de libérer Aliou Ba immédiatement sans condition. Sina ɗum, à partir de tenen aroowo ɗo haray manifestation ji ɗin koko fuɗɗiteteeɗi e nder saare nden fii tun yo ɓe accutu e monsieur Aliou Ba ko tawata e koye hoore tooñe ɓe nanngiri mo. En yi'ii ɗum noon intervention maɓɓe on hannde, ɓe yalti, ɓe wi'i, Nenam Binta Laali yalti, wi'i ko hunnduko maɓɓe, ɓe inni ɓe alaa goɗɗo goo hannde si wonaa Mamadi Doumbouya. Gila ɓe fuɗɗi yummude waɗi duuɓi 20 et quelque, duuɓi 40 et quelque, gila ɓe fuɗɗi yummugol, ko tawata lamɓe buy ari tawi mo ɗon, Konte tawi mo ɗon, Alpha Condé, Dadis fow e muɗum tawi mo ɗon, wallaali mo heɓa ko wona, ittaali mo e seppugol, sanzanaali mo hay e fus e mbun, ko tawata noon ko neeniraawo meɗen, ko tawata hiɗon anndi noon kadi Nenan Binta, e Nenan Lega Ba kadi o jeyaaɗo Dingira e ko sous-préfecture yeeso hedde Bannora to ko ɓeynata ɗon Boone. Ɓen fof e muɗum hiɗen anndi ka neeniraaɓe men noon ko wakkiliiɓe ko fii yimmugol ngol. Si feƴƴi ɗon, en aray ɗo kadi e ɗin yewtere maɓɓe nde ɓe yewti ɗon kamɓe Nenan Binta Laali Sow, ɓe yalti ɓe wi'i wo ɓe tawta yaltuɓe wowluɓe, wowlini ɓe ɗum non, parce que ɓe inni ɓe wowlina ɗum non, ɓe wowla. Jooni non si tawii ɓe wowlaano, ɗum ɗon no fewtunoo ɓe ko ɓe yalta ɓe wowla, mais ɓay non ɓe wowlaano, en fof meɗen en anndi propagande ji maɓɓe ɗin tigi tigi, Nenan Binta Laali Sow, ko ɓe yewtere maɓɓe nden. Mais min mi felaa ɓen yumbiraaɓe non, ɓen ko yumbiraaɓe non, ko tawata en fof meɗen, eɗen anndi yumbiraaɓe, en waawataa tewtaade ɓen ɗon, en waawataa considérde ɓen ɗon ko ɓe yewtata kon. Si feƴƴii ɗon, nden yewtere maɓɓe nde ɓe yewti ɗon, ɓe inni kamɓe ɓe anndaa goɗɗo goo sinaa Mamadi Doumbouya, ɗum non miɗe tawti ɓe ko goonga maɓɓe, ko ɓe wi'i kon ɓe anndaa hay e gooto sinaa Mamadi Doumbouya ko walli ɓe, ko kanko ittani ɓe annde, ko kanko walliti ɓe, yimɓe ɓe fuɗɗi yimude, yimɓe ɓen inni ɓe wata ɓe yimu. C'est vrai, yimɓe ɓen inni ɓe wata ɓe yimu, ko goonga, kono en fof meɗen hiɗen anndi si ɓe innaama wata ɓe yimu, tawi non si tawi ko yimugol ngo woni mecce maaɗa, en anndi haray a heɓataa ko ñaama. En yi'ii woɓɓe yaltiniino ɓe ɗo e suudu, ko tawata non Nenan Binta Laali Sow, e annduɓe mo a haalanii lan, ko tawata no jeyaa e maɓɓe o inneteeɗo wonɗo yimude wacca Mamadi Doumbouya waɗana ɓe ton concert ji, ko tawata on non naa politicien jo, on non ko yimoowo simple, jaaroowo, waccoowo, ko ɓe innata kon Farba Yaga. Jooni non mi alaa ɓanginde ɗo innde on tigiri ne tigiri, on tigiri wi'uno lan min hunnduko makko nowru an, o inni Nenan Binta Laali ɓe okkiino mo ɗon terenji tati, ɓe okkii mo ɗon mbuuɗi kadi donngal, ko wiyata 27 et quelques millions. E ɗin mbuuɗi ɗon, ko tawata Nenan Binta Laali waawi ƴettude ɗin mbuuɗi ɗon, e ɗin mbuuɗi ɗon waɗa e programme ji muɗum ɗum, ko tawata eɗen anndi yumbiraaɓe e cellal ngal haa na hanto. Donc, ɗin mo no, ɗin terenji ɗi ɓe okkanoo ɗon kadi, ɗin terenji ɗi ɓe okkanoo ɗon, ɗin non ɓe ƴettuno ɗi ɓe yeeyi, ko tawata ɗin non ɗi confiscanoo ɓe innuno ɗi, ɓay tun ɓe okkii ɓe ɗin terenji ɗon, ɓe ƴettii ɗi, ɓe darnaali e muɗum, ɓe lanndaaki o jamaa o darnan ɓe e majji, ɓe ƴettii ɗum non hannde kadi, ɓe yeeyi ɗin non. Jooni non ɓay ɓe yeeyi ɗi, ɗin non no jeyaa e woɗɗi e majji ton confiscanoo, ɗi innanoo, ɓe hettii ɗi hannde kadi, parce que ɓe gollitiraali ko ɓe wi'i kon, ɓe okku ɓe ɗe fii yo ɓe darnu. Si feƴƴii ɗon, nden yewtere maɓɓe ko ɓe bonni ɗon, ko ɓe inni ɗon, ɓe anndaa Aliou Ba, ɓe anndaa goɗɗo goo sinaa alternative on, ɓe anndaa gooto sinaa Mamadi Doumbouya. Ɗon nde yewtere maɓɓe ɗon, mi innay ɓe bonni ɗum non. Ko petite révélation tun mi ardirani nden toɓɓere Nenan Binta Laali. Sinon ɗo wonaa sujet men on, sujet men on ko fii ko won kon fewndi kon ka meɗen Mamou, e ko feƴƴiti kon bonnugol hurmorteeji ɗin fof Fuuta Jaloo. Si iwii ɗon, nden yewtere nde Nenan Binta Laali Sow yewti ɗon, o inni alternative on gooto o anndaa sinaa Mamadi, o anndaa hay e fus e muɗum. Ɗin haalaaji haalaaɗi ɗon, ɓe tooñii mo, ko tawata o anndaa fii mun woo, si o humpiti kay wowluɓe ɗum non ɓen, e haray on tigi no mari problème e muɗum, parce que haray ɓe tooñii mo, ɓe wowlinii mo ko wowlaali. Si ɗum non feƴƴi, nden yewtere nde Nenan Binta Laali Sow yewti ɗon, ɓe fayi, mais mi feeɗaa ɓen non, parce que ɓen ko mawɓe non taw, ko tawata ɓe nawi duuɓi maɓɓe towi, ko artisiiɓe, donc hiɗen anndi si tawi problème ji ɗi no fewndori non kala Gine. Hay si ɗa mari hannde mbuuɗi, ɓe on ɗo yiide no mari mbuuɗi no fusu fasano no wowla haalaaji njanɗuɗi fof ka meɗen, ɓernde maɓɓe waalaaki, e ɓe wowlay tun woni ko ka mediyaaji ɓe woni hulɓinirde jamaa on. Haray non mi lan tori on, mi lan jeeji on yiɗuɓe lan ɓen fof yo yeggutu innde Binta Laali Sow nden few ka réseaux sociaux, sela innde makko nden. Min tigiri miɗe jeyaa e wowlunooɓe fii nden toɓɓere maɓɓe nde ɓe wowli non, mais mi sikkude ka besoin wona e muɗum. Ko ɓay mi yi'i o banndiraawo amen ɗo wontirɗo Côte d'Ivoire o waɗi yewtere, mi anndi jaka yewtere nden ko sérieux. Mi yi'i kadi ɗimmoojo amen goo no inne ɗo Alseni, mi yaafoto ko mi wowli ko innde makko nden ka live ɗo, wonɗo France. O inni ɗo kan kadi o yalti ɗo waɗi yewtereeji maɓɓe. Mo kala e maɓɓe waɗi révélation mawlana ɗo, ɓe yewti ko muusata ɓe kon ka ɓernde maɓɓe, ko tawata en fof meɗen eɗen anndi ka fewndi kon. Donc, haray na yewtugol yewtereeji ɗin fof woni internet, mais hiɗon anndi ɓay ko poisson, hiɗon anndi ko mois d'avril ni, donc ɗon anndi poisson d'avril yimɓe ɓen ɗo buy waɗa e révélation ji goo ton fii tun udditugol hakkille jamaa on fii yo ɓe faamu. Mais ko yewtere yewtata yewtere. Nenan Binta Laali nde yewtere maɓɓe nde ɓe yewti ɗo, nde yewtere ɗo sonja e moƴƴa non si ɓay tun ko ɓe neeniraaɓe duuɓi maɓɓe ɗin towi. Si wonaa ɗum nde yewtere hara ko suka yewtunoo nde ɗo wano ɓeya sukaaɓe yaltunooɓe inni, et nous allons porter Mamadi Doumbouya au dos et l'amener lui partout où il voudra, parce que alternative on gooto alaa sinaa kanko. Ko tawata non Mamadi yaltaali inni wonaa goonga, Mamadi yaltaali inni ko fenaande. Donc, haray Mori Konde kadi hiɗon anndi o yalti o inni candidat jo CNRD en ko kanko Mamadi. Donc, Mamadi yaltaali wi'i wonaa goonga, Mamadi yaltaali inni ko goonga. Donc, si ɗum non feƴƴi ko wattango hiila moƴƴa, ko ko ɓe ari, ko ko ɓe miiji ɗo, ko honɗum waɗi haa ɓe waɗi ɗum ɗo? Ko honɗum waɗi haa ɓe ƴetti o engagement ɗo fii yahugol Mamou? Ko fii honɗum waɗi ɓe yaltani ɓe inni ɗo, nous allons soutenir Mamadi Doumbouya au nom de Général Aminata Camara? Colonel Aminata Camara ka ko général. En tout cas, ko kun jiwo wonkun ka présidence ɗo, e jiwo pullo, mi sikki on ko jeyaaɗo Mamou non, si tawi mi fayal ko jeyaaɗo Mamou ka meɗen non. Mais, e pardon, Labe kan, mi sikki ko jeyaaɗo Labe ka meɗen non, si mi fayali kono, e ɓay mi yi'i non ɓe inni ko c'est au nom de général Aminata Diallo. Donc, haray ko watta ngo hila moƴƴa moƴƴa non. Si ɗum non kadi feƴƴi, aren non yewte nde toɓɓere fewndiinde Mamou ka meɗen ɗo, e ɗi mbuuɗi sumuɗi ɗo ko tawata ko 24 millions, ko tawata non ɗin 24 millions ji ɗon hiɗen anndi ko honto ɗi iwi, hiɗen anndi ko honɗum addi ɗi ɗon, hiɗen anndi kadi ko honɗum ɗi duwa gollitireede e on immeuble ɗon. E ko honɗum kadi heddi ɗin kadi oya e no ɗi senndira non, parce que goɗɗo goo haalani lan, e mi naatata e ɗin détail ji ɗon, ko 13 millions e 6 millions e 2 millions, c'est-à-dire ɗin 24 millions ji ɗon hiɗi divisa hammo ɗin. Jooni non ko tawata e Yacouba Ba Fall, accident de circulation coûte la vie de quelques heures, des événements pour les acquis du CNRD. Mamou, ok. Frère, haray ɗa weltana. Ok, jooni non si ɗum non feƴƴi, mi anndintinay ɗo huunde wootere. Jooni non, parce que ɓe wi'i ɗo, o 24 millions ɗo, o sumi o hoore o incendie suudu, o immeuble mo on ɗo hiɗe ɗo, ko tawata immeuble on ƴettay suudu, o immeuble mo on ɗo hiɗe ɗo, chambre ji 12 no e ndu suudu ndu won ɗon hiɗe haynaande ɗo suudu, ko tawata ko appartement kelluɗo labaaɗo, fewndiɗo ko meɗen. Mais ɓay tun hiɗen anndi janfa, si innama janfa, hiɗen tori Allah, kala ko woni janfa, yo Allah ittu janfa hakkundeeji meɗen. Yimɓe bonɓe ɓen fof kadi, yo Allah sortu ɓe kadi hakkundeeji meɗen, naɓira ɓe, tawnoya ɓe ɓe yimɓe bonɓe, yoolida ɓe no ɓe yooliri, no yo Allah, no yoola ɓe no Firawna yoolori non, e Haamana, yimɓe bonɓe ɓen no yoolori non. Donc, mi jeeji on, mi fewti on ɗo, mi yewtay on non jamaa Lagine, plus précisément Mamou, e na Mamou tun, mais mi yewtay fii Mamou hannde. Ko tawata en yi'ii Mamadi Doumbouya ko wi'i kon, ɓe yehi Mamou ton, ɓe immini ɗo, on yi'i ɗo bus je no yaha, rewɓe banndiraaɓe men soosooɓe, ko tawata haut commandement de la gendarmerie on, woɓɓe e maɓɓe yaltinaama ɗo, woɓɓe e maɓɓe piyaama, ono ɗo ƴettaama mbuuɗi mum, drone ji maɓɓe ɗin fof ƴettaama, e bonnaama fof mbuuɗum, ko tawata non ko garde proche ɓe général, e pardon, e oɗo mo ɓe innata on, e Bala Samoura. En yi'ii ɗi ko ɓe wi'i kon ɗo, selon no ɓe wi'iri non, ɓe inni o jiwo ɗo, o nani ko yewti kon, yewtere makko nden ko soso e ko français, ɓe inni ɗo, ɓe piyi mo, ɓe waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. E ko aranu ɗum taw, en wi'uno 31 décembre, ko ɗon junte militaire on expire, transition Mamadi Doumbouya expire, ko tawata en fof meɗen haldano fotta ɗum non, innama à partir de 31 décembre, en confirmata hannde kadi en ko ɓe dirigeant ɓe hoore men. Ɗum non feƴƴi. Jooni non si tawi on non yewtama fii mum, si tawi ɗum non yewtama fii mum, fottama, jooni non alaa ko ɓe noddanta ma e noddaalu fii yo jamaa on yaw, sutena ɓen no jamaa on yawnoto. Ɗum non fof ko faayere non e hakkille. Meɗe jogiti ɗo audio banndiraawo meɗen pullo mo Poore Daka, o yalti ɗo, o addani lan ɗo audio, o inni e Fodéya Image. Hannde haray meɗen noddita Mamou ɗo, menen kadi fii yawgol kella amana Mamadi Doumbouya, holla meɗen weltori mo, ko pullo Fuuta non ngo jiwo inneteeɗo, kadi mi yewtay ɗo innde makko no fii yo nanu moƴƴa, o faama moƴƴa, o annda nde yewtere makko ɗen no woniri non. Mi jaabaaki mo ko audio makko ka Messenger, parce que mi jaɓata publiyugol numéro am, mi jaɓata sifa ɗin programme, parce que hiɗa anndi si tawi ɗa jippirde goɗɗo ko ma hebilanoɗaa mo, parce que na ya weddito, si a wedditike tun ɓe waawi arde ɓe huuɓita ma, ɓe waɗa ma kala ko ɓe faala. Donc hiɗen anndi le ka meɗen sariyaaji ɗi no fewndori non. O wi'i e nder audio makko on ɗo, mi juwina, mi faalano juwinde audio makko on ɗo, mais ko o téléphone mo mi woni waɗirde ɗo live, ko ɗo audio makko woni. Mais o wi'uno lan ton, o inni Fodéya Image, men ari amangol Mamadi Doumbouya, men ari kellangol, men ari hollorgol way Mamou ka ka makko. Ko goonga, Mamou ka ka Mamadi Doumbouya, Labé ka ka Mamadi Doumbouya, Dinguiraye ka ka Mamadi Doumbouya, Kankan kadi ka ka Mamadi Doumbouya, Sigiri ka ka Mamadi Doumbouya, Kouroussa ka ka Mamadi Doumbouya, kala e nder Lagine gooto ɓuraaɗon goɗɗo, wonaa fii ko mo a Kankan innete a yaata Labé. Ɗum non fof e muɗum ko faayere non, si jamaa on haɗi ɗum non, ɗum non ko faayere non. Parce que si en annditi huunde wootere, nde Alhaji Sellu ɓe yawno, ɓe inni ɓe yahay Kankan, nde ɓe naateno Kankan, maninkaaɓe ɓen fof yaltuno, baare laayɗu ɓe inni, O duwaaka naatude nde saare nden kanka. Yaha noon tappa kaasa. Gardi proche ɓe ɓen buy force situation ɓen yo ɓe yaw ɓe naata saare kanka nde, yo ɓe yaw ɓe feccotira e maɓɓe haa ɓe naata e nder saare nde. Mais yewta fii muɗum an Alhaji Sellu tigiri ɓe inni non. Hannde kadi si tawi ɓe inni wata en naatu ko saare kankan, et pourtant kankan ka fii meɗen en fof. Donc haare hiltoɗen. Ɗum wonno sabu ɓe hilti ko saare kankan ɓe hooti. Jooni noon si tawi ɓe kankan ɓe waawaali wernugol Alhaji Sellu toon, ɓe jaɓaali o naata toon few fii campagne kanko Alhaji Sellu on, ko tawata eɗen anndi ko élection ji fewndino e muɗum, ɓe jaɓaali o naata toon few, et pourtant fof no annduno kadi ko tawata ko Alhaji Sellu gañino on saayi mo wonɗen yewtere fii mum noon. Jooni noon hannde noon innaama hannde kadi ko tawata Mamadi Doumbouya hino yawde Mamou waɗugol ɗumanna. Ɓe naɓino délégation, ko tawata on délégation maɓɓe mo ɓe yewtuno fii mum ɗo haa o yehi Dalaba première fois. On nani ɓe yaali ɗum, selon min no ɓe wi'iri lan noon ko 40 millions ɓe lanndino fii mum. Mais ɗin noon waawano débloquede, ko 30, ko 15 millions ka ko 20 millions henndi, ɓe henndino pour la première fois. Ɓe immi ɗon, ɓe artiri Labe, ko tawata noon ko iɗon anndi délégation yawnoo ɗon ko ministre de la sécurité on. On ministre de la sécurité iɗon anndi ɓe yehi ɓe werni mo ɗon, ko tawata noon mawɓe men ɓen ton ɓe anndi ɗo, mi sifataako innde maɓɓe, parce que si a sifike innde maɓɓe ko tawata woɓɓe ko innde maɓɓe tun yiɗa wowleede ka réseaux sociaux ɗo fii yo jama on annduɓe ɓe anndaaɓe ɓen annda ɓe, anndunooɓe ɓe ɓen kadi ɓurta ɓe kadi hutaade, ɓurta jaasinde fii maɓɓe. Donc ɗo e inneede ko hedde senngo am min, mi kalmoto, mi yewtata hedde nden senngo ɗon. Kono mi anndinay on tun huunde wootere, onon mawɓe wonɓe wernude on ministre de la sécurité, annde on ministre de la sécurité ɗon, himo habbi ɓiɗɗo mooɗon wonɗo yaasi on, ko tawata ɓayi ɓe gayni ɗi o ɓe ɓiɓɓe mum wonɓe ɓen ka nder leydi ton, ɓen non ɓe nanngaama, ɓe kondanaama hannde kadi, ɓe woɓɓe no kondane duuɓi 5, woɓɓe duuɓi 10, woɓɓe kondanaama ton hannde kadi fen. Donc, si tawi on waawi wernude on ministre de la sécurité ɗon, on ministre de la sécurité ɗon no habbi ɓiɗɗo mon on, ñande ɓiɗɗo mon on arti ka nder saare Lagine, ñande e nder o ndey leydi Lagine, wo ɓe nanngay mo, ɓe soka mo, ma ɓe nannga mo, ɓe waɗa mo ɗo ko tawata eɗon anndi ko tawata si goɗɗo tooñaama, ma si goɗɗo wujji, ma si goɗɗo barmini, ma si goɗɗo itti wonkin, no ɓe gollitirta mo non, no ɓe huwirta mo non, ko non ɓe huwirta ko tawata kadi on ɓiɗɗo mon mo on ɗon, on ɓiɗɗo mon heɓaaɗo ka meɗen ɗon Fuuta Jaloo, njanɗi Fuuta Jaloo, janngi Fuuta Jaloo, heɓi duwaawuji Fuuta Jaloo ɗin ko tawata fof muɗum no anndi jama on fof ino weltori mo ko tawata ko onon tun woni bonnude hormorteeɗi ɗin. C'est vrai, yimɓe men fewndiiɓe ɓen ɗo ni ko duwano ɗon ɓe yewtude ko fii yo ɓe hilto e ngol laawol ngol ɓe woni e muɗum ɗo. Si ɓe yehi ɗaɓɓugol duwa ko mon ton, iɗon waawi duwanaade ɓe few, kono anndineeɓe ka fewndi kon. Si tawi hannde ɓe doktoraaɓe men few ko nder leydi men ton, ɓe fof maɓɓe no anndiri ɗen, ɓe non jannguɓe meɗen ɓe fof. Si tawi ɓe jaɓii faamondireede, ɓe tawti, ɓe immike, ɓe yehi, ɓe tawi coordination Fulɓe Haali Pular on, ko tawata El Hadj Alseni Dalaba en fof, mi sifo ɗo innde maɓɓe. Si ɓe yehi, ɓe tawi on coordination men Haali Pular, ɓay ko kamɓe halfina Fuuta Jaloo, Fuuta Jaloo ko ka newro maɓɓe woni. Ɓe jooɗike, ɓe fotti, ɓe inni coûte que coûte Mamadi Doumbouya yo respecte konngol makko ngol, ma ɗum o accita o moy nanngaaɓe ɓen, ko hedditi kon ɓe accita min e maɓɓe. Parce que ɓe waɗi, ɓe lanni huɓindaade fof, ɓe lanni huɓindaade Fuuta Jaloo, ko ɗum waɗi ɓe naɓude ɗi campagne ji ɗo, fii soutenugol o propagandiste maɓɓe ɗo, Mamou, ɓe iwa e Mamou kadi ɗe balle ɗo, parce que ɓe waɗi Boke, ɓe waɗi Kindiya, ɓe arde Mamou. Si ɓe ari Mamou, ɓe iwa ɗon, ɓe yaha Dalaba, ma ɗum Labe, ma ɗum Pita, ma ɗum Kundar, ma ɗum Telimile. Si ɓe aroya noon Dingirayi, si ɓe aroya noon hedde Sigiri on to, parce que Sigiri kadi e saayiji ɓe yalti, ɓe inni Mamadi Doumbouya ko welcome non. Jooni noon, si tawi onon mawɓe ɗon, iɗon anndi, on werni on ministre de la sécurité ɗon, annditeede ko wonɗon ko waɗde. Haray noon meɗen tori du'a, meɗen tori on, parce que iɗon anndi ko onon ni hooreeɓe amen men gooto yaltata ka réseaux sociaux ɗo yawo on. Goɗɗo koye du'a ɗum teddineede, mokko baaɓe men men yo Allah teddin fii mon kadi ɓurta, kono ƴette sariya, ƴette disposition mon on. Hay so on innata Mamadi Doumbouya yo organise élection ji ɗi, hay so on innata Mamadi Doumbouya yo hilto e ngol laawol ngo woni e muɗum ɗo, kono inne mo yo accuto Aliou Ba. O révélation Nenan Binta Laali ɗo uditi hakkille an ɗen moƴƴa moƴƴa non ko tawata nde yewtere nde Nenan Binta Laali yewti ɗo, na ɗum ɓe duwano yewtugol, mais ɓay ɓe yewti ɗum, ko ɗo non coordination men on haani immaade wallito en, ɓe iɗen tori ɓe ballal yo ɓe immo fii Allah e Nelaaɗo, ɓe yaha ɓe fewta e Mamadi, ɓe inna Mamadi yo accitu Aliou Ba. Parce que si ɓe inni Mamadi yo accitu Aliou Ba, yo accitu Fonike Menge, yo accitu Billo Ba, yo accitu Habib Marwan, yo accitu ɓe nanngaɓe kidnappaɓe fof, wallahi ɓe walata ɓe accitali ɓe. Elhadj Alseni Dalaba, meɗen tori on ɗum, imme fewte e CNRD. Wata on jaɓu CNRD tonnina on, wata on jaɓu CNRD yawo on, wata on jaɓu CNRD gollitira on nanngirgol mboddi. Meɗen tori on, alaa ko men doga hannde men fattino sina ɓaawo moɗon. Ɓiɓɓe Fuuta ɓen fof no ɓaawo mum. Ɓiɓɓe Lagine ɓen buye muɗum no siivi on. Ko enen tun wona sonkideede, ko enen tun woni jippire, ko enen tun woni ɗummanaade. Immoɗen daroɗon, ƴetton responsabilité moɗon on. Inne Mamadi yo accutu nanngaaɓe ɓen. Yo ɓe accutu nanngaaɓe ɓen few. Yo ɓe accutu nanngaaɓe ɓen, yo ɓe accutu nanngaaɓe ɓen. Habib Marwan Kamara ko hoore tooñe ɓe nanngiri mo. Yo ɓe fewtu Falima, Usu Jiga, Usmani Gawal, inna mo yo accutu mo. Yo wonu, yo ɓe yewtu ɓe accita mo. Si ɗum ɗon feƴƴi, yo ɓe yewtu Mamadi yo accutu Aliou Ba. Ɗin mun ɗum ɓe watta ɗon Fonike Menge, yo ɓe yaltinoɓe ko ɓe maroyɓe ton. Ko ɓe yaltinoɓe ka Kaasa, si ko Kaasa ɓe mari ɓe, yo ɓe yaltinoɓe. Yo ɓe yaltino Billo Ba, yo ɓe yaltin ɓe fop maɓɓe kidnappaɓe ɓen fop muɗum. Ɓe mi andi, ɓe mi anda fof yo ɓe yaltin. Ko ɗum duwaɗon ɓe toraade. Mo ɓe nangi wo, mo ɓe nangi Dakar ɗo nde ɓe nanguno Sonko en ɗo ɓay élection ji ɗin, Macky Sall inni organise élection ji ɗin. Mawɓe ɓen yaltuno ɓe inni hey kan a wawata organise ɗo élection ji ɗin, hiɗa nangi ɓeya, yaltin ɓe few ka kaso. Ɓe yaltini ɓe few. Ɓay ɓe yalti ka kaso, si organise élection ji ɗin waɗa, ɓe yehi Macky, ɓe en gañi kadi ɓe hetti laamu ngu. Donc si on faalaka yo masibo waɗu ka meɗen, si on faalaka yo aduna Allah fof ƴeewu en, imme dartano ɗon sariya on, immode dartano ɗon ko mawɓe men ɓen, ko tawata almamiɓe men Fuuta Jalo ko acci ko, immode dartano ɗon ɗon noon. Wakkilo ɗum moƴƴa hara ɓe bonnanale Fuuta Jalo. Si ɓe naati, no ɓe naatiri ni Dalaba ɓe naati Labe. Ko ni ɓe naatirta Mamu. Si ɓe naati Mamu, ɓe aroya kadi Pita, ɓe bonna e ngeru ngu, ɓe bonnino déjà ngeru ngu Fuuta. Immode meɗen tori on yo doctoraɓe men ɓe fof hawtu jonnindira juuɗe, wata ɓe hul. Mamadi yawotako ɓe, Mamadi feeta si yawoɓe. CNRD on fof maɓɓe, gooto e maɓɓe suusa si yawo Fuuta Jalo. Parce que ko ɓe woni wiide on ɗo, wo menen ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe mon ɓen, meɗen yennude on, meɗen aybinde on, meɗen yewtude on yewtereji goo on ton ko tawata on duwa kadi yewtere. Et pourtant wona yewtereji ɗin fof men woni on yewtere. Menen ko men woni on yewtere ko fii on faamu, andon ko onon duwa men hikkanade yeeso, ko hedde bannge teddungal e programme ji ɗin fof. Parce que gooto wata ɗo ƴamoyde jiwo hara nene makko no wuuri, baabe makko no wuuri, o yaha o toroyo ɗa jiwo, o okke, o arta wonda e ɓengu makko, hara mawɓe makko ɓe humpitaki. Ɗum no wawata gasude. Ko onon tigiri duwa immaade yahon, innon CNRD yo ɓe accutu nanngaɓe ɓen. Ko hedditi kon acci ɗon e juuɗe amen, menen min gollitiray ko min waawi kon. Si ɗum non feƴƴi, mi anndintina on huunde wootere. Ɓe ko ɓe eɓɓi kon, ɓe gollay woni, ɓe lanndo on ko ɓe faala kon, ɓe moƴƴintinay ɗo juulirɗe, ɓe waɗay ɗo portokartaji, ɓe moƴƴinay ɗo laawi, ɓe immo ɗo non hannde kadi, ko tawata si ɓe lanni irde peŋa few, ɓe immo ɓe dampa hannde kadi on fof moɗon ko wallahi en fillondiroyay ɗum kadi. Hiɗon anndi non huunde wootere ton ko mi yewtata on kon, e ko yon, hiɗon duwa wattango hila moƴƴa non Fodéya Image na gaño moɗon. Fodéya Image ko giɗo moɗon, ko mi si yo on annduno ko woni kon ka ɓernde an, si ɗon annduno miijo mo mi miijani on Fuuta Jalo ko wallahi billahi. Onon tigi o immoto tawtol lan anndon wawi ko mi formi kon koko moƴƴir. Si ɗum no feƴƴi, haray jama on fof muɗum gooto wata retardo, gooto wata jooɗoro. Si ɓe ɗi affiche ji ɗo no sukaaɓe Mamum ɓe yaltiri ni inni, ɓe avertisi sage ɓe ɓen Mamum, yo ɓe immo ɓe waɗa kut ka kut, ɓe yewta autorité on fii ittugol photoji ɗin, parce que hiɗen anndi si ɓe acci ɗi photoji ɗon, ɓe kooli e nder Lagine fof ɓe ko wolde photoji. A yiɗi a añi jooni ko mi huli, ko wata ɓe addude ɗi photoji hay ko cuuɗi ɓe na jooni obligatoirement, ko ma photoji Mamadi Doumbouya waɗe ko salon ji, waɗe ko chambre ji, waɗe ko couloir ji, fof waɗe ko nder cour ji. Donc ko ɗum kadi aroyta waɗugol ɗo. Ɓe ɓitta en haa feƴƴita kelo sin wattana lila. Mamadi o ari o inni ke ni lui. O inni, ni aucun membre du CNT, ni aucun membre du gouvernement ne sera candidat aux élections à venir. Si tawi o respectali on charte makko ɗon, na yen accirni ɗum tun. Ko na yen accirni leydi fop muɗum ko fop jeeni. Wata gooto jooɗo ɗo inna ɗo, wata gooto yaltuɗo inna Mamadi Doumbouya ko makko wonɗo e ndo. Wa, c'est vrai ko makko ni, mais immoɗe e wakkilo ɗon, immoɗe e wakkilo ɗe, immoɗe e wakkilo ɗen, kaka jeyiɗen kon dartanto ɗen. Kaka jeyiɗen kon dartanto ɗen. Mi torike on, mi jeeji on, El Hadj Alseni Dalaba, immoɗe e wakkilo ɗon, hetton ko moyɗen kon. Mi jeeji on, mi torike on, immoɗe e wakkilo ɗon, hetten ko jeeɗon kon. Si ɗum non feƴƴi, Onon ɓe Mamou waɗuɓe o déclaration ɗo, innuɓe yo ɓe ittu affiche ji Mamadi Doumbouya ɗin. Hiɗon mari goonga, wata on hulu. Mi yewtay on ɗo huunde wootere, onon ɓe Mamou. Si tawi na ɓe Mamou tun, mi yewtay ɗo Lagine on, jamaa Lagine on fow. Si tawi hiɗa felliti golle ko gollata kon, laawol ngol wonɗa e muɗum ngol, si na goɗɗo ari tooñu ma, si na goɗɗo ari waran ma, a warata goɗɗo. A immotaako yenna neene goɗɗo, a immotaako yenna baaba goɗɗo. Si tawi ɗum non fof hino laaɓan ma, hiɗa anndi wagutuuji ma ɗi, hiɗa timmini ɗi, hiɗa rewde Allah, hiɗa anndi laawol ma ngol wonɗa e muɗum ngol ko laawol kelɗungol, wata jaɓɓu goɗɗo ara itta ma e ɗum, naɓa ma laawol ko tawata ko a rewo, ko ya rewu sanamu, ma ko ya ittu wonki seɓa ko ñaama, ma ya waɗu piiji gonto. A wonde fii sabilillahi, a wonde maccuɗo Allah, wona maccuɗo yankinaniiɗo Allah, yurmeteeɗo, ko tawata ɓuri a wuurude ngurndan duuɓi 60, duuɓi 70, duuɓi 100, ko tawata ko a yedduɗo Allah, ma ko tawata jikku ma na jikku moƴƴo. E goɗɗo si wuuri duuɓi 50 ko hoore leydi to, o maayi, o naati yiite, hay si ko leer 2 pet o naati yiite, haray nafa alaa ko wuurani ko hoore leydi. Ɗum ko wattango yila moƴƴa moƴƴa hedde nden toɓɓere ɗon. Mi terike on, mi jeeji on, wattane yila moƴƴa sukaaɓe ɓen fof Lagine, leydi lannaama diviseede. Mo kala no immoraade ko faala woola, ko faala tutta, ko faala. Wata en jaɓu ɗum few ka leydi meɗen. Leydi ndin ko en fii en fof meɗen. Mi conseillata ɗo goɗɗo ko mettata ɗum. En fof meɗen hiɗen anndi. Ndi leydi men ndi jogitiɗen. Ndi leydi men hindi wondi e barke. Hindi wondi e barke. Lagine, tum, ene ko woni ko Lagine e nder aduna Allah on fof muɗum, ko mi jindi kon fof muɗum, ko mi anndi kon e ko mi janngi kon fof muɗum, wa Lagine alaa. Mi yewtan ɗo fof ɗum nde on. Ko Lagine tun wiyata quatre régions naturelles. Ko Lagine tun e nder aduna Allah fof, a tappe, yahe e nder aduna Allah fof ndaaro. A yiyata e nder pays gooto ko tawata yiya quatre régions naturelles, leƴƴi ɗin nayi ɓuraaɗi ɗin anndeede. Fulɓe ɓen, yaha ko Fulɓe ɓen, tawa Fulɓe ɓen ko ɓe kamɓe, way a hewtay ɗo tawa ko Fulɓe ɓen tigiri ni, deeƴi, woni calme. Iwa ɗon, yaha ko Foore, tawa Foore ɓen hiɓe jooɗi, hiɓe woni tranquille, ko tawata kamɓe kadi ka maɓɓe, a hewtay ka Foore, tawata ɓernde ma ne deeƴi. Iwa ɗon, ara ko Hootigine, tawa Maninkaaɓe ɓen hiɓe woni tranquille, ko tawata nature maɓɓe ino fonctionne, hiɓe woni tranquille, ɓe alaa e problème. Iwa ɗon, ara Basko, tawa Soso ɓen kamɓe kadi hiɓe woni tranquille, ko tawata problème fus alaa e muɗum, hiɓe woni ka parti maɓɓe. Ko Lagine tun, e nder Lagine fow, e nder aduna Allah fow, ko Lagine tun mari ɗum. Ko Lagine tun. Ɗin ɗon non, si tawi hooreeɓe ɓen Foore, hooreeɓe ɓen Hootigine, hooreeɓe ɓen Moyngine, hooreeɓe ɓen Gine, Baskot ga, si tawi ɗum non fof ɓe jonnindiraali juuɗe, hooreeɓe ɓen coordination, ɗin coordination ji nayi, si tawi ɓe wattanaali hiila, haray no hulɓini, na ñande muluku moɗa toon e wojjata, yo jama on anndu ɗum non, yo jama on immo dartano ko jeyi kon. Haray non mi hiwrike on fof moɗon, onon ɓe Mamou yaltuɓe wowli nde toɓɓere ɗo, inni affiche ji ɗin ɗon, ɓe toŋaaɗi, on toŋa, on yirso. Hiɗon mari goonga, hiɗon mari goonga few, hiɗon mari goonga. Haray non yo jama on wattan hiila e nden teɓɓore ɗon. Min Fodé Ya Image, meɗe anndi, meɗe yewtide ɗo e yimɓe ɓe Mamou ton ko tawata ɓe prépari hammo e fii ɗum. Mais mi yewtata ɗo innde maɓɓe. Kono yo jama on wattan hiila de, yo jama on wattan hiila moƴƴa. Si jama on wattanaali hiila, haray ko huunde hulɓiniinde non. Haray, Bari Saydo, merci beaucoup. Haray ɗo weltana. Bato Mami, ça va? Ok, haray onon kadi, onon suivre live on ɗo fof, mi weltanike on fof moɗon, mi sitata inndele moɗon on fof. Kono haray, ko wakkilagol e fof meɗen, wata gooto décourage.